weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jowol to teccana to awoynada to jiigue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lobbuɗo borogal to loƴol to wuuro sangre to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa ko on takkusan juula ha to galle alhaja oumar de to ha to galle alpha demba umaru sy to ligseba golgol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie boña FMI woni front monétaire fonds monétaire international ɓe ko jaltini ñamade kene qime capanɗe nayyi e jeeɗiɗi piccal nayyi woni 47,4 millions taw ko halis dollar faade leydi Mauritanie to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr o goto e mawɓe APR o holliri tigui aljuma hande o wonde o yalti ha laaɓi e APR woni alliance pour la république to leydi Mali Fama waɗi communiqué mum hollirde tigui golle mabɓe ɓe golli e nder opération ngaji ɓe mbaɗi balɗe sakket to leydi Burkina Faso général Moussa Diallo o suɓama o nomama chef d' état major général des armées leydi ndi to leydi Tchad temedere nogas militaire faransenaɓe caggande laamu leydi Tchad ne holliti ɓe jaltu leydi mum temedere nogas militaire faransenaɓe jalti aljuma hande o paati leydi mumen kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Espagne to leydi Ukraine to leydi France ha to leydi Syrie bisimilla mone kerki hotodirte joni joni piren pattiren kawis e keyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawisa wonande ɓen joguiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque qiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e mum ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama
WhatsApp ɓe mbawon hen aadi salade aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jadindo ɓalawal e danwal kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol. gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dagam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ene yawrani ɓen worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ngakkoji e ɓalli ɓuutoji kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate e fiɗaɓe kala. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah lubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko jawrande ɓen ƴewɓe kayitaji e ɗaɓɓoɓe visa ji. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labdori dow malaɗo woni newiɗo sanne sanne. gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha joni tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00336 mbaɗa 04 04 66 27. gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott ene golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon ɓiyi ko to legal bitegal Samia ene huccidiri e usine plâtre. kala jiɗɗo jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal ha e jeeri kala. base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala. ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo heɓde cuɓɓi leɗɗe gorago walla leɗɗe koyɗe musoje e ɓalli ƴakkoji kala sa jokkodiri e makko e oɗon numéro woni 77 537 79 28 ma heɓa ha no hannirta ni. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dallo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde woni aljuma nogas lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba to leydi Mauritanie pudorɗe en ɓen taw ko witteɓe expert uji taw ko jeeyaɓe catala bitegal lottan ɓe mbaɗi jillu mabɓe e nder Mauritanie e nder darorɗe ɓe mbaɗino jillu mabɓe nder leydi Mauritanie ɗum wonno ko nder darorɗe lewru bowte ndu gonɗen ndu ɓe gaddi noon matériel taw ko matériel militaire kewɗo no fewi garɗoɗo jaaduɗo e jamanu faade tigui armée leydi Mauritanie tawi ɗum fayi kay koye armée Mauritanie ɓe hinde force des opérations spéciales e faade kadi ko fati sécurité maritime woni ko fati joguiɓe nden ka kisal maje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ɓe mbaɗi kadi hebloji ɓe mbaɗi kadi hebloji mo walanteɗe Allah faade kay e dadiɓe taw ko dadiɓe kay faade kay koye dadiɓe leydi ndi ɓe gaddi kadi ɓe gaddiniɓe kadi équipement guila équipement médicaux ji ha e équipement ji communication wondude e casque uji e gilet ji de sécurité woni par balle kala ɗum noon gam yidde semmitinde kay semminde gendi Mauritanie to banggue koni yankagala ene tawtora cérémonie o noon commandant des forces spéciales kañum kadi woni chef d'état major de l'armée de terre mo leydi Mauritanie hono biteɗo général El Mokhtar Mini
ni wondude e secrétaire général du ministère de la défense mo leydi Mauritanie hono général Saydou Dia ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni koye on fannu keɗoɗen mawɓe sete taw ko sete lotta noon ɓe keeɓi tigui ɓe keeɓi kadi ɓe keeɓi kadi joddade e biteɗo hannen Wula Sidi kañum woni ministre de la défense mo leydi Mauritanie ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati e jokkodiral moƴƴal hakkude catal lottangal hakkude mum e leydi Mauritanie e fannuji kewɗi ha tenti noon e fannu sécurité e défense ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen FMI woni Fonds monétaire international ko boña windere wiyete noon ɓe koliri tigui wonde ɓe jaltini kene qime ha capantati e jeegom piccal sappo e jeegom million DTS ene qime ɗum ne qime noon ha capanɗe nayyi e jeeɗiɗi piccal nayyi taw ko million halis dollar faade leydi Mauritanie ko ñamade noon faade Mauritanie kay no ɓeydiri ƴellitirde kay faggude mum hano hannirtani ha joni koye leydi ko tawi noon ko dette publique mo leydi Mauritanie direction de la dette publique mo leydi Mauritanie tawi on direction ɓe mbasi tigui koye ministère de l'équipement des finances ɓe kolori tigui ñamade Mauritanie jogui kay ko fati tawi ko wiyete dette publique ñande capantati lewru juin 2024 gonɗen ndu ene qime ha temedere e capanɗe jeeɗiɗi piccal jeetati milliard taw ko halis goya e limore hisande ɗum noon e qime ha 4,4 milliard taw ko halis dollar américain e ɗum qime kadi ha 40% ha 40,3% PIB woni tigui produit intérieur brut mo gendi Mauritanie so tawi noon ko dette ko wiyete dette extérieur ɓe qimi ɗum noon ko ha 84 woni capanɗe jeetati nayyi piccal 0,5% de dette publique so tawi noon ko dette intérieur o ko hakkude kay ko wiyete ñamade état hakkude ɓurta état o kay tawi ko échange uji ko fati des bons de trésor tawi kadi tawi ko finance de déficit budgétaire mo dette o dette noon ene qime ha 13,66 milliard taw ko halis goya e limore hesere nde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen teska kay oɗo saaha joni kewgol ko fati viol e kala saaha sukaɓe rewɓe ne mbaɗe violé kewgol mum ne teska e nder leydi Mauritanie talata ɓennuɗo to nokku wuuro witengo Kankossa to funnague leydi Mauritanie ko suka debbo goto janoɗo kay gollorgal ba mum tawi babiraɗo ko vétérinaire caggal nde ummi galle mabɓe gam yidde yaade gollorgal ba makko ko ɗon tigui sagata gorko goto riwre makko koyguel goyguel tigui to legal bitegal livuko sagata onora e makko ko juuti kala saaha yidde haalde kidade makko omo sali yaltini halis noon gam yidde funtudemo ha heeɓa hakkille makko o sali nanggude halis o ko ɗon tigui on sagata fellit tigui heftidemo alay saguel forcimo noon ɗon biftimo nayimo tigui ha e nokku joñiɗo ko ɗon tigui fi bonnimo yane makko bonnimo bonande ɓurtude no fewi kanguel cukalel ngel noon caggal kayniguel arti galle maggel kay kanguel foof e ngel wonti ƴiƴam e ngel silsilta ƴiƴam ko ɗon tigui jinnaɓe ɓe nawi ngel tigui to suudu safriddu nawi ngel to suudu safriddu to ko suudu safriddu to Kankossa ko adi kay ko ngel ɓennine to hôpital mo kiifa yimɓe kiifanaɓe koto kiifanaɓe yimɓe Kankossa naɓe noon a tengti kadi e famille cukalel ngel kala mbawi tigui wadde seppoji men seppoji musɗi no fewi hollirde kay mette mumen e gueɗe baɗe ni e namdade kadi nde justice waɗete e oɗo kay sagataɓe e kala saaha nangoɓe sukaɓe rewɓe ne mbaɗa ɗumen violé ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ministére de la santé woni jagorgal kalfiɗagal ko fate calal aade mo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ko fate situation climatique gonaɗo e oɗo saaha joni nder Nouakchott ha e yoga e région ngaji leydi ndi ko climat musno fewi mettuɗo saabu kadi o holliri ko climat jangol jadugol e keneri taw wonde poussiére wondude e saaha kadi ne waɗa hendu jangol saaha kadi waɗa hen nguleki o wi noon ɗum ɗon noon ene saabo rafiji kewɗi no fewi hono no holliri kay kanko biteɗo Mohamed Mahmoud Oula Al Mahmoud kañum woni directeur général de la santé publique mo leydi Mauritanie e ngan sanga noon o erima dendagal Mauritannaɓe wurɓe nder leydi Mauritanie kala e oɗo saaha joni ha tengti noon e nokkuji kay to ɗiɗon poussiére uji tawate nde mbawa tigui wadde ko wiyete geste uji taw ko geste uji barriére walla tigui wadde ko wiyete tigui cuumorde e kala saaha wadde cuumorde woni masque uji walla wadde kaalaji e kala saaha kadi jomumen ɓorno comci taw ko comci timmuɗo no fewi e bawɗi kay hurde ɓalli mumen kala jomumen
non kadi mbaɗa lone e kala saha sabu kay holliri oɗon poussiére so neɗɗo fofi ɗum no wawi yettade kay ha e nder fofago muɗum woda ko addi toon rafiji kewɗi no fewi ɗum noon nde yimɓe ɓeydito rentade ha diwa oɗo saaha o haalani ɗon o holliri kadi yimɓeɓe sahaji waɗa sahaji gulɗi no fewi waɗa kadi saaha tigui ɗum wona ko tigui ɗum noon nde yimɓe teddinta kala saaha jaram kay guila ndiyam ha e ko yarte kala mbawa teddinde jaram e oɗo saaha nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to legal Tafrak Zeyna ngal Nouakchott toon ko imam juma goto tawi kadi ko jangguinowo mahadara e nder juma ka ko on tigui nanga tawi kadi o waɗno ko violé suka debbo goto tawi ko goto e almuɓe makko ɓe o jangguinanno teskama noon ko sukaɓe o jangguinanno caggal kayde jippugol yonti o wi sukaɓe foof yo kooda cukalel dewel guel noon guel o violi guel o yiwi ɗum tigui yo heddo seeɗa o ɗacci ha nokku o yeewi ko ɗon tigui o yani e guel ɗon cukalel o bonni guel bonande musta no fewi police noon teeɓi mon kanko imam o ɓe cokkinomo tigui toon Tafrak Zeyna ɓe mbadi garde à vue ha loskoji ɗi gassi ɓe mbaɗinomo déféré e yesso parquet ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi sombima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal hijjore taw ko 2025 woni hajje 2025 taw kolliri tigui formalité muɗum fuɗɗima kay ko fuddoto ko ñande talata nogas nayyi lewru décembre gonɗen ɗo ɓe kolliri noon demanduji ɗi kala mbaɗete koto banque islamique mo Sénégal woni BIS banque islamique du Sénégal mbaɗeten e nder jokku leydi kala jiɗɗo noon jeeyede kay e ɓen ɗaminiɓe sélectionnaire kay yaadete toon waɗoyde tigui waɗoyde tigui wango yaade suudu kaaba nde jomuma versata kay million ngaji 4 taw ko franc CFA dépose ɗa ɗum noon koye on banque biteɗo BIS ɗum noon koko adi kay ko biye o tigui ne ande tigui holno foti kono noon ɓe namdi kay ko kala jiɗɗo jeeyede ɓen kay nde versata 4 millions taw ko franc CFA e oɗon banque biteɗo banque islamique du Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen lewru décembre gonɗen ndu woni lewru bowtene teska tigui ko lewru mo rewɓe hewɓe e mo worɓe hewɓe kadi kewi suɓade gam mawninde kay ko wiyete mariage uji woni dewle mumen koye ɗina nde wonnon kay yimɓe hewɓe kay jiiɗi tigui ko lewru décembre nde wonno ko mayirde hitande ɓe jiiɗi tigui ko mayirde hitande nde taw koye beelama koye nduna lewru noon koye nduna lewru gonɗen koye nduɗon lewru noon ndu gonɗen ndu kumal hakkude biteɗo taw ko influenceuse woni tigui suka debbo dowdol no fewi nder leydi Sénégal ko influenceuse biteɗo faynara kañum tigui humdana e tanum milliardaire goto tawi ko milliardaire biteɗo Aliou Sow ko tanum kañum tigui humdana e oɗon suka debbo tawi kadi ko debbo mbiɗen influenceuse dowɗuɗo no fewi ko weekend ɓennuɗo noon kumal ngal waɗano ha baji keddi alkamisa hanki o jamajo kesso o noon ko alkamisa hanki o hebno ko wiyete dotto woni tigui haalisa kumal makko e ko yadata hen o heeɓi noon kumal makko noon ko 30 millions taw ko franc CFA wondude feggere jama wondude auto kesso pul mo sodaka seeɗa wondude tigui e kadoji goɗɗi taw ko paytude no fewi ko aseta janggo o noon wonata mariage hakkude mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal fedde wuyɓeɓe hinde tigui braqueur uji kañumen mbaɗi jangu mumen kañumen tigui jilli commune mo Dafe Jolof tawete commune Dafe Jolof noon tawe e nder département mo Linguére ene tawe e nder département mo Linguére ko alkamisa hanki jamma sanga 3 heures du matin ɓe mbaɗi jangu ngu e nder ngoɗon wuuro wuyɓe ɓe noon ko fedde ɓe gari tigui koɓe mbaɗi encagoulé woni tigui mbaɗi laafaji ɓaleji e jeese mabɓe ala ko yiyete so wona guite mabɓe eɓe joguiti kadi jaseji eɓe joguiti ɓooli mawɗi no fewi ko nden tigui eɓe jani e wuuro ngo noon teskama ɓe jaadi e téléphone aji kewɗi no fewi ɓe cakkutiri noon ko galle taw ko galle goto éleveur woni neho jawdi on noon ene wiye Modou Sow to legal bitengal Darou ɓe tawi noon kanko Modou Sow babiraɗo ɓe tawi komo fuɗɗi ɗanade ko dille mabɓe noon filinimo nden ɓe o finni noon ɓe paye maggo ɓe kulɓinimo ɓe mbaɗimo menacé yo andinɓe kayito dabeje makko goni on ko nata ko jawdi to jawdi ɗi goni yoɓe kalamo o sali noon o wone sipirde e mabɓe noon ko ɗon tigui ɓe jaltini jaseji ɗe ɓe piimo jaseji ɓe piimo ɓowli ɗi o jogui ɗi hawe ɗaccimo tigui koɓe gañimo gañande musta no fewi ko gulali ɗi noon koye gulali he ko hen tigui ɓe keeɓi fartange dogde ɓe jadani e dabeje ɗe kono ɓe ɗaccimo kam omo gañi gañanɗe musta no fewi saabu teskama omo gañi e hoore omo gañi kadi e aɓugo omo gañi kadi e becce ko ɗon tigui on nawa to hoddiɓe noon nani gulali ɗi notti hen e jammago heɓe mbawi nawdemo to suudu safrude to nokku biteɗo Afe Jolof oɗon heeɓi ga safruji makko gadani
Sadio ko adi ko mo bennine to hôpital ko adi ko mo bennine to hôpital Maguette Lo mo Linguère omo tawe e oɗo saaha joni soins intensif woni tigui e safuji cattuɗi no fewi gendarme de brigade dara noon mbawi tigui notitade hen ɓe mbaɗi hen constat mabɓe e caggal ɗum caggal ɗum enquête diaƴƴo udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen biteɗo Ibrahima Diallo ko jaydiyanke ko militant landa Pastef ko neɗɗo kadi jiɗɗo ha natti sikki Ousmane Sonko hoore jagoɗɗe leydi Sénégal kañum kadi addi landa Pastef kanko noon o suɓama tigui o suɓama kanko so ɓuuri lolirde e to inde makko ɓuuri lolirde banggue presse ɓe ɓuuri lolirde noon ko MID woni mide ono mama e oɗo saaha joni ono mama chef de cellule média et communication gouvernementale au bureau d'information et de communication du gouvernement woni BIC gouvernement to primature kanko Ibrahima Diallo noon o gollinoma to 2STV ko jaɗiyan ko miiɗi gollade to 2STV ko yimɓe noon communication Pastef ɓurɓe kay nardude kadi ɓurɓe sajde no fewi e nder landa he to banggue communication teskama kadi ko neɗɗo jiɗɗo no fewi Ousmane Sonko ko baɗo couverture kala saaha mouvement ji kala dille kalande Ousmane Sonko omo heewi wadde hen commentaire uji o waɗa hen live o waɗa ɗum publier e kala saaha ko kanko ko jiɗɗo Ousmane Sonko ha natti sikki ko on suɓa e oɗo saaha joni o ardina oɗo poste taw ko poste paydine no fewi toon to primature ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Cheikh Bara Ndiaye ko député e nder suudu saɗeji du 15e législature joɗiɗo joni ndi o jeeya noon o jeeya koye jaggal manggal no fewi wonande Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef kañum kadi woni hoore jagorɗe leydi ndi kanko Cheikh Bara noon ko ñande jeegom lewru février 2025 o darto yeeso juge tawi ko plainte mo nando makko tawa kadi ko député meeɗino wonde jagorgal biyeteɗo Thérèse Faye Diouf ko jeeyaɗo e groupe parlementaire takku wallu kañum pottimo plainte Cheikh Bara noon wonno tigui ko Cheikh Bara noon kañum takkunomo koye saaha kay joɗino e plateau télévision Walfadjri o takki debbo o noon biyete Thérèse Faye Diouf wonde kay e nder duuɓi 12 tan caggal kay e nder laamu Macky Sall nder duuɓi 12 tan wawi marde ngaalu fongoni ha wonti tigui patron mawɗo no fewi o holliri ko adi ko ne ara e laamu ko adi Macky Sall ara e laamu ka on biyeteɗo Thérèse Faye Diouf holno tigui koye luwasa tawa kadi koto Grand Yoff joni tan heeɓi galleji ha heewi woni tigui patron mawɗo ɗum noon ko yidde takkude on to banggue buñari e to banggue hebde ngaaluji taw wona e dow lawol ko on portimo plainte ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Kaffrine subaka aljuma hande sanga 8h subaka ko babiraɗo goto mo duuɓi 72 gonnoɗo kay e yaade e dow lawol kañum tigui mayde féri e dow lawol ko hen hawri e lejala ko commerçant noon to jeere central de Kaffrine ko toon yeeta o jeeyanno tigui o jeeya noon koto Mbacké o wiyeteno noon ko Amadou Ka kanko Amadou Ka noon en teska kala subaka ko adi kay komo dawa jeere to omo heewi ƴangde sehil makko goto tawi ko sehil makko e leggal ngal o jokka ɗum endam woni o salmini ɗum o juuɗo ɗum ko adi komo ɓenna jeere koye nden koyɗe jokkere endam noon wonno ko hen o yani e lawol o wasi hen fittandu makko ɗum noon o wasi hen fittandu makko noon mayde taw koy ko mayde prala caggal noon nde police nani ɗum ari waɗi constat yamiri sapeur pompier en ƴettiɗon Goski nama to morgo hôpital régional Ceerno Ibrahima Ndaw mo Kaffrine eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen compagnie laaɗi diwoje ɗe leydi Sénégal woni Air Sénégal eɓe tawe oɗo saaha e caɗele mawɗe no fewi to banggue juɓɓudi wonto banggue organisation e kala saaha kineɓe ene keewi wullitade kay jagade caɗele kay to banggue voluji mumen kala saaha wadde annulé walla tigui garde ha aéroport tawa laana ka parani ko ɗum woni ko heeɓi kaɗo laana taw ko compagnie Air Sénégal ka hinde tawi ko vol ha C 331 fonno ko kay diwde Dakar to bol AIBD ka yaɓana Casablanca to leydi Maroc tawi kadi ko laana mbiɗen ka Air Sénégal e ka fonno nawde capanɗe jeeɗiɗo client capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo ka fonno nawde kana lan noon caggal kayde yimɓeɓe kuppi piyeji mumen mbawi tigui arde ha toon to aéroport AIBD sanga 4h du matin to ɓe puɗɗi wadde formalité mabɓe ɗon ko ɗon tigui ɓe keeɓi habaru wonde kay vol o waɗama annulé woni laana ka hayti yaade ɓe kollire ɓe goni ɗon noon ha 10h ayi darala koɓe kalana wonde holko haadi ka laana ka yaade ɓe ƴetta kadi en charge
e ko wayi ni compagnie ni hewno ƴettude joomumen kala nawa ɗumen to hôtelaji jogo ɗumen ha lana dañe kono ɓe kolliri ko ɗon ɓe goni guila subaka ha ɓe ɗamini noon e kikiɗe hande o woni 16 heures eɓe ɗamini tagui maɓe gaddane laana taw noon ɓe cuwa taw andude beɗene ma laata walla ala faade toon to Maroc koɓe capanɗe jeeɗiɗi passager hay goto e mabɓe mbiɗen ƴettaka en charge kadi ha ɗo ɓe ganda holko saabi laana ka waɗede annulé vol o waɗede annulé ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Barthélémy Dias gonnoɗo maire de Dakar o natti ha laaɓi oɗo saaha joni wonde maire de Dakar saabu préfet mo Dakar holliri tigui wonde ko démissionnaire caggal kayde condamnation tawi ko condamnation définitive waɗa e makko ko fati o haali biyeteɗo Diaga Diouf o déposi noon recours to conseil constitutionnel kono préfet o holliri tigui ɗo kay haade tigui holliri tigui haɗimo yettade bureau ji makko haɗimo kadi nadde bureau ji ɗi ɗo kay hande conseil constitutionnel hande tigui nde recours o yalti kala e oɗo saaha joni noon woni maire toon to Dakar woni tigui maire mo Dakar e oɗo saaha joni ko cukko makko kañum woni maire par intérim omo wiye Ngone Mbengue ko debbo kañum wonno cukko makko kañum e oɗo saaha joni woni maire par intérim ɗo kay hande tigui Barthélémy Dias hande cour hande tigui nde o ɓilti e justice kala walla hande woodi ko kewi kala oɗo saaha joni noon ko kanko biyeteɗo Ngone Mbengue ko kañum tigui e oɗo saaha joni laati ko wiyete maire par intérim de Dakar ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Tivaouane Peulh to cité biyeteɗo cité Safko to Tivaouane Peulh ko tan ha musɗo wonno toon alkamisa hanki sanga 14 heures woni 2 heures ñalawma ko camion goto kañum feeri toon cukalel tawi ko cukalel élève jarano guel duuɓi jeeɗiɗi ko hen guel hawri e ladiala guel wonno noon koye taccide goudron hakkude to wiyete ñakkul rap hakkude mum e to wiyete Kermassara e guel wiyeteno IB e guel wiyatno e guel yette ba ko hen guel hawri e ladiala goski maggel noon nawama to morgo hôpital Dalal Jam Guédiawaye chauffeur camion noon ene wiyatno te ne yette Sow oɗo saaha joni mo tawe e juuɗe laamu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko mennoɗo wonde jaagogal kafinagal ko fate cellaladen e saaha laamu Macky Sall ko ya jaggue mawɗe no fewi ko fate kaɗo landa wiyete ko APR woni Alliance pour la République kalanda Macky Sall tafno kanko Abdoulaye Diouf Sarr noon o holliri aljuma hande o e nder conférence makko de o waɗi wonde kay o yalti e APR ha laaɓi cer o yalti hen o tafi tigui cik makko woni o inni ɗum noon ko ide o inniri ɗum o haalani noon détail ji holko saabi kay o yalti e kaɗo landa wiyete ko APR o jaɓani labbin ɗum kono o holliri kay o yalti hen ha laaɓi cer ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal jiyen ha toon to Kidira jabboɗen musidɗo men Amadou Gawlel tawi koy ballal ceerno Habous Diallo Amadou Gawlel assalamu aleykum wa rahmatullah. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama en calmini hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe men to mbawi wonde eno mbawi wonirde kala e dendagal aduna e foof hande no mbiruɗen ɗo kadi ɗo e mairie mo Kidira e gondi ɗo kadi e ɓe ganduɗa hoorema ko 11 uji mawɗi molnaɗi moole ɗi ganduɗa hande juɓɓini ɗo baatu mo ganduɗa baatu pottam lamijo eɗin gondi e noon goto mo ganduɗa hoorema ɗo koye mabɓe jeeya kadi ko kanko joɗani ɗo département woni AFB kanko joɗani ɗo département o kanko kadi arde mabɓe ɗo enam ala ko mbatten sowona min jiiɗi andude kadi ñalawma moon hande ɗo e Kidira. Assalamu aleykum bandiraɓe, on calminama, on juurama, mone kala kadi yettama manama. Sababu jonde amen ɗo hande Kidira ko fewjude ko wiyete plan de développement communal e commune Kidira. Aɗa andi to banggal sariya laamu Sénégal ene yamira ene waɗi commune fof ngam wawa yuɓɓinde ɓamtare population o. Il faut que ɓe joddo e population o, ɓe jurno caɗele e fannuji kala, ɓe ƴeewa fewjude peeje ɗe ganduɗa ko ɗen gaddata ɓamtare e nder commune he e duuɓi 5. ɗum woni ko plan de développement communal. Plan o noon fewjude ɗum wonto ɗum immori ko programme biyeteɗo PRDC, programme de résilience et de développement communautaire mo ganduɗa kañum dillata ko e commune aji gonduɗe e frontiére Mali e commune aji Sénégal gonduɗe e frontiére Mali e Mauritanie.
donc o dillata ko région Saint-Louis, région Matam et région Tambacounda, département Bakel. Département Bakel noon ko commune aji jeenayi ko dillata ɗito tati non ngala frontière ɗi jiyaka hen. Kamɓe woni goƴa mabɓe ko kala ko ganduɗa ene hoyfina caɗele population o gimmoriɗo e waylo waylo dumunaji ɗi ko ɗum woni koɓe gabbi. Donc eɓe jogui balle e fannuji kewɗi, eɓe jogui ngaalu moɓe kokkata commune aji ɗi e hitande foof. ɓe mbi yoɓe ƴeew holko woni sohlaji mabɓe ɓe liggo ɗum. eɓe jogui ballal wallude diwan o yo mbaɗane laabi. eɓe jogui ballal addude koddigal moƴƴal no duumori e nder diwan he. eɓe jogui ballal ko faati e kala ko ganduɗa ene yuɓɓina golle commune aji ɗi to banggal hokkudeɓe gandal e ñeeñal noɓe mbawi ɗowirde golle mabɓe. hande noon ko wiyete ko lancement PDC ene wayno tan yimɓe jiɗ denditi pour andinde yimɓeɓe holko woni plan de développement communal, hol nafoore makko, holno yuɓinirte, hol darde population o, hol darde yimɓeɓe jeeyaɓe hen ɓe, e kadi holno golle ɗe no ɗe mbawata ɗowirede. ɗum ɗon foof rendinama, yimɓeɓe pamnama ɗum, heddi ko ɗum ɗo so yawti ma yimɓeɓe jottoto yimɓe ko wiyete des facilitateurs, yimɓeɗa dillinoɓe waɗoɓe hirjino e nder leeɗe he cuɓe taw koye nder commune he ɓe jeeya, ɓe jaada e mawɗo o, ɓe jaaha e leeɗe he pour andude hol caɗele yimɓeɓe, gurdam mabɓe holno sifori, hol peeje ɓe poti fewjanede ha yimɓeɓe daña hen ɓuural. e ɗum ɗon noon wawata wonde caggal service aji laamu ɗi, caggal sous préfet e yimɓe mum, caggal chef de quartier, e caggal pelle gonɗe e diwan nde. ala gaccaɗo wona handicapé, wona debbo, wona gorko, wona ndemowo, wona gawowo, wona gaynako, neɗɗo foof ene toɗɗa e golle he. ɗeɗon golle noon ɗowgo majje ene namni ko wayno duumun dawal ko wayno lebbi ɗiɗi, par ce que yaaha ngara o ma heew. ɗum ɗon foof darta hen tan ko beele jaam ene wawa feñde, yimɓe jiiha hen koye mumen. d'accord noon Baba Fade Allah jarama kankone no mbiruɗen ni ko kanko joɗaniɗo département fof ni ARB, kadi kanko arde mabɓe ɗo e nam. ɗum noon no mbini woni ɓe gandanɗon hoore moon kamɓene jogui projet ji kiniɗi ɗi. noon weltare ɓiɓe fulɓe andudinema Sara Abdoulaye Sara on calminama, on jettama. ko musidɗo moon Aboubacry Diop lallirɗo Gawlo Ɓaleje ɗo e Kidira. senno mima toon to Kiijere koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali alkamisa hanki 19 lewru décembre état major général des armées mo leydi Mali ɓe bayini communiqué mabɓe hollirde golle e opération ngaji fama mbaɗi e mbadi mission ngaji mabɓe rende leydi ndi e habtade pelle ceɓɓitiɗe e nder jokki leydi he kala ɓe o holliri noon daddiɓe ɓe ina mbaɗino opération ngaji e mbaɗino population ngaji pattamilimiji no fewi e nder yoga e nder leydi he bilan provisoire noon ɗiɗon opération ngaji ko ni ɓe kolleri to nogas jiiɗiɗi kilométre tawi ko banggue worgo mbaɗo hirnangue wuuro witengo leere toon ɓe mbari toon seɓɓitiɓe ɗiɗo ɓe tettiniɓe kadi ɓe tette mabɓe kadi pistoleji ɗiɗi ɗi hinde PM wondude e moto goto wondude e radio tawi ko radio mo hinde TYT so tawi koye nder région de Bandiagara ɓe nanggui toon waɗa bonijo goto ɓe tettini ɗum noon ɓe tetti toon kadi motoji 5 wondude ɓe motoji 5 wondude e fetelaji e kuure wondude e saga ha wi dak taw ko téléphone ngaji portable so tawi koto nogas banggue nogas kilométre banggue rewo ɓaƴƴo funnague wuuro Tissita ɓe kolli toon kadi ɓe itti toon ɓiftandu tawi ko guetero goto woni keyi aroɓe yurnade e kala saaha watta ko wat bonijo ɓe mbawi tettido toon kadi motoji ɗiɗi ɓe duppi ɗin motoji ko ɗon ɓe duppi ɓe mbawi kadi tettude pistoleji ɗiɗi hinde PM wondude radio mo hinde TYT wondude saga ha wi dak tawi ko médicament ji so tawi ko noon koto gawo sanga 18h16 toon noon fama holliri tigui wonde ɓe pelbodiri toon noon e wat boniɓe tawi kuure condi duki hakkude mabɓe ko juuti ko adi kadi ko wat boniɓe ene doga ɓen wat boniɓe noon ko wuyɓe tawi kadi koɓe hinde braqueur uji wonnoɓe dow lawol taw ko route nationale numéro 16 lawol ummade Sévaré faade gawo ɓe nangui hen noon wat boniɓe ɗiɗo ɓe tettiniɓe kadi petelaji wondude e kuure ha joni ko leydi Mali keddoɗen Barik
Gold ko société kanŋe tawi ko kanadianaɓe kañumen tigui jeeyi oɗon société on compagnie noon comme kananaɗa ko kamɓe tigui gondi kay oɗo saaha joni kamɓe kay goni kamɓe goni oɗo premier tigui producteur en or e nder leydi Mali ko on compagnie jogdi caɗele kay taw ko caɗele mawɗe no fewi e laamu leydi Mali e oɗo saaha kala koye ndina mbadi noon Barrick Gold wullutoyima leydi Mali so catala bitegal CIRDI woni centre international pour le règlement des différents relatifs aux investissements koye catal noon windere ko toon ɓe gulluti caɗele mabɓe kay hakkude mabɓe e laamu Mali caɗele ɗe noon goni tigui ko to mina Doro taw ko min go Doro biyeteɗo woni nokku to kanŋe yilete nokku o noon wiyete ko luulo gungoto ko mina Doro noon kadi ɓurɗo mawnude no fewi ɓurɗo alɗude e nder leydi Mali no didono laamu Bamako noon ɓe kolliri tigui wonde eɓe ndewa société canadanaɓe o oɗon société taw ko ƴeewo kanŋe eɓe ndewa ɗum haalis kewɗo taw ko million ngaji kewɗi tawi ko dollar société noon no wi kay wonde luwaji kesiɗi ɓe gaddi tawi koye ɗina luwaji ko nouveau code minier tawi noon luwaji fayani toɗɗakiɓe toɗɗi tigui koko société ji joni ɗi ko yiɗen luural ɓe goni gouvernement mo leydi Mali noon fuɗɗima kitigui nanggude cadre uji taw ko cadre uji malinaɓe hewɓe gollotoɓe oɗon société ɓe mbaɗi kadi mandat d'arrêt international faade président directeur général société o hono biteɗo Marc Bristow ɓe mbaɗe makko mandat d'arrêt international laamu ngu kadi waɗi bloqué exportation ngaji makko kewɗi no fewi caggal kay nde ɓe mbanno tigui caggal nde ɓe donki kay wadde masalaha ronka tigui yo waɗe hakkude mabɓe ko ɗon tigui société o felliti wullitoyade to catala bitegal CIRDI noon ko golle muɗum tesa so wullitama toon teskama ñawore mum e golle mum ne leeli no fewi ene wawi wonde duuɓi ekkitali tawa haala ka gasani ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so nommima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen capitaine Ibrahima Traoré kañum woni transition leydi Burkina Faso ko kanko oɗo saaha joni o suɓima tigui o suɓima tigui oɗo saaha joni hoorejo woni chef d'état major général des armées mo leydi Mali o suuɓi noon saabu kay gonnoɗo chef d'état major o e oɗo saaha joni waɗama ministre de la défense e oɗo saaha joni o suuɓi ko général de brigade biteɗo Moussa Diallo ko kañum noma e oɗo saaha chef d'état major général des armées mo leydi Mali dendagal konikoɓe leydi Mali kala ko kanko ardi ɗum kanko général Moussa Diallo noon ko alkamisa hanki o nomination waɗi walla nomination yalti bayyina tigui ko alkamisa hanki o taw koye radio télévision nationale mo leydi Burkina Faso ko adi oɗon nomination noon Moussa Diallo wonno ko colonel ko ñande talata 17 décembre nde o waɗa promotion générale de brigade o lomti noon e gardigo wonde chef d'état major général des armées ko biyeteɗo ko général de brigade biteɗo Célestin Sempore o noon no mama e oɗo saaha joni ministre de la défense mo leydi Burkina Moussa Diallo noon ko kañum wonno chef d'état major général adjoint kanko wonno cukko mo lomti joni o waɗama ministre de la défense koto leydi Tchad paɗen laamu leydi Tchad rokkino yamirore faade koninkoɓe leydi France nde warani armée française nde ɓe jaltata Tchad ko ɓuuri yawde e yaccade saabu kay nattude ɓe yiideɓe kay koninkoɓe leydi France nder Tchad guila nden noon koye kebugal tigui wonno e teskama aljuma hande o noon 120 militaire tawi ko Faresinaɓe habbi humbuji men ɓe jalti leydi ndi ñalawma hande o ko vaggadano ɗum noon ko caggal kay ken wona balɗe sappo joni avion ngaji mabɓe kewɗi tawi ko avion ngaji M16 mirage uji avion ngaji de guerre koninkoɓe leydi France kotino toon to France ñalawma hande o mbiɗen ko 120 militaire tawi ko Faresinaɓe kañumen woni yaltuɓe leydi Burkina Faso patuɓe leydi men heddiɓene goni tigui koya keɓogal yaltirde seeɗa ha laaɓa no leydi Mali waɗi ni e yoga e leyɗele Afrique mbaɗi oɗo saaha joni hoddude tigui wonde natti yiide kay koninkoɓe woni coopération française armée française hakkude mum e leyɗe mumen habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni nder kedde Afrique jabboɗen ko roɓino musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocc gorko mo Sara Ndogo. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men ɓurɗi tewdude e ñalawma hande o
e dongre Afrique puɗoɗen ko leydi toon to Mali to nde ayawo Joliba yowama fodde taw kadi ko lebbi jeegom ɗum noon ɓe mbatta kay wono jaydeli mabɓe ɗiɓe kewi wadde e kala saaha to Guinée ñamme toon to Janne ene waɗi ko mennoɗo wonde kay taw ko jagorgal Denka e laamu Alpha Condé o de ñawama sokede fodde duuɓi 5 ɗum noon ko kiɓɓi ɗum noon kadi o yoɓa fodde million-ŋaji 55 e kalis mabɓe. Nigéria sukaɓe 3 cankima taw kadi ko e jeegom woɗɓe kay barmi taw kadi ko e ɓittodiral bangal e lycée taw ko islamique gontono yimɓe noon jeetato mbawi won nanguede hen gam taw kadi ɓen gonno kadi wono responsable en mbawa kadi ƴewede waɗede loyno gam halko saabi ɓen kadi huttade e jomumen Mozambique hendu sudo noon wonno ndu toon ndu yimɓe 7 cankima hen woɓɓe kadi mbarmi hen fodde 100 jogomo Soudan ɓe doyi leyɗele ko ndeɗe hono Amérique mbawi yettude hono copperaji fodde 200 millions kalis kono dollar gam kay wawde waddude hono leydi ndi yimɓe bayni ɗum ko jeeɗa alkamisare 19 lewru bawto 2024 Libéria toon de ñande alarbaɗe 16 lewru taw kadi ko bawto 2024 tumu taw kadi ko suudu gendi mabɓe ndi suumi toon ha ɗum noon wawi kadi keɗe kewɗe mbawi kono bonɗe hen ɓe ganda noon halko saabi ɗum hoorejo leydi ndi hono Joseph hono Boakai wi wonde bawɗo wadde ɗum foof ma kulal mawgal fawo e dow mum ɗum noon kono e oɗo saaha noon ɓe goni koye loyde gam kay ƴewde kay halko saabi nguɗo cumu Ghali Abouba ko ɗum no deyi to guɗɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogu gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique kabruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Espagne pudorɗen to leydi Espagne men ɗo wonde directeur général FMI woni Fonds monétaire international tawi kadi o meeɗi ɗum wonde ministre de l'économie mo leydi Espagne biteɗo Rodrigo Rato ko kañum de ñaawa o taƴanama noon duuɓi 4 e lebbi 9 omo lelo e kaso ko tribunal Madrid kañum ñaawimo o ñaawira noon koko fati mbuñaari woni corruption omo yoɓa kadi o faama amande kadi omo yoɓa million-ŋaji 2 taw ko haalis euro ɗum ko amande omo yoɓa kadi 1,5 ujunere ene fayi 113 euro ɗum o yoɓata ko trésor leydi Espagne koto leydi Ukraine paaɗena laamu leydi Ukraine ɓe kolliri aljuma hande 20 lewru décembre wonde kay ɓe keeɓi 103 goski taw ko militaire uji mabɓe waranoɓe kaye tawi ko wonnoɓe e juuɗe koninkoɓe leydi Russie saabu noon saaha kala noon saha kala noon teskama saha kala noon Kiev woni lamorgo leydi Ukraine kañum e Moscou ene gostodira tigui mbaɗa gostodiral taw ko prisonnier ji eɓe gostodira kadi saha goskiji moni kala rokkita goskiji leydi keddin ɗi walla ɓe gostodira to banggue prisonnier ji mabɓe koto leydi France paaɗena Emmanuel Macron gonnoɗo e jillu mum toon to ilbiteɗo Mayotte caggal kayndi hendu yaduno ndu e ƴiwade taw ko hewde dole wiyetedu cyclone Chido caggal nde wirtino toon to Mayotte ha waɗino 31 neɗɗo wasino hen pittali mumen matériel kewɗo boni hen courant e ndiyam kala taƴino toon kuppino toon kanko Emmanuel Macron guila ñalawma hanki toon wano alkamisa hanki wonde to jillu makko o waɗi toon balɗe 2 jillu makko go balɗe 2 ko aljuma hande o noon o faati toon to Paris lamorgo leydi makko koto leydi Syrie paaɗena armée américaine ɓe koliri tigui wonde ɓe itti fittandu aljuma hande o ɓe koliri wonde ɓe itti fittandu goto kay e mawɓe état islamique toon to Syrie biyetenoɗo Abou Youssef o ɓurno lolide noon ko Mahmoud ɓe tuumi ɓe kanko noon ɓe toɓɓunomo noon ɓe toɓi noon taw ko ndi attaque ciblé ɓe toɓɓimo tigui koye nder province goto biyeteɗo Deir ez-Zor o wara noon koye o wara noon o warda noon koye ceɓɓitiɗo goto tawi kadi ko jaadiɗo makko koye muɗum o warda on paami tigui ko sebbitiɓe ɗiɗo jeeyaɓe état islamique kañumen woni ɓe armée dowlaji demɗi aɓe itti pittali mumen ha joni ko toon to
Syrie keddoɗen jaadiyankoɓe ɗiɗo taw ko turkinaɓe ɓe mbarama toon to rewo leydi Syrie ɓe mbara noon koye saaha koye saaha garmi gara hakkude kay ɓeena saaha kay nde ɓe gonno wadde couverture médiatique woni to ɓenno wadde golle mabɓe kay tawi ɓe jinno habrude yimɓe ko fati e guerre kay walla combat taweteɗe toon e oɗo saaha joni hakkude rebelle tawi ko rebelle ɓe Turquie wambi e rebelle ɓe doɗaji teddude Amérique toon to leydi Syrie koye on couverture médiatique hen ɓe gonno wadde golle mabɓe ko hen ɓe mbara hen goto wiyeteno ko Nazim Dastan goɗɗo wiyeteno ko Sihana Bilgen kamɓe ɗiɗo kala ko alkamisa hanki o ɓe mbara toon to leydi Syrie musidɓe tedduɓe ko weli dumata ko gasi ha laaɓi ceera ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon seydi mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide men to banggue nate ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique o Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on